KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta kala saaha huccidde mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka altina hande ko wiɗon yo Allah waɗanen jambeɗe sikki tan goto fo heeɓi rewde weekend belɗo deƴƴo jaaduɗo sutura kono kadi jaaduɗo e kalis kewɗo hettiyankoɓe ɓiyankoɓe noon tigui min garirta ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi ine jeeyayete ko ganduɗa ko kañum woni meeting mawɗo mo APR waɗi organisé toon to diwan mo Pikine ɗum ɗon noon darde premier ministre Amadou Ba yiyama hen no feewi goɗɗo mo ganduɗa goddum ko ganduɗa nani hen woni musibaji kewɗe nder leydi meɗen woni yete oɗo kay baraɗo to ganduɗa kañum woni diwan mo Yara ma en gar hen koye restaurant ɗum kewi ha tengte welem mo sukaɓe CHAN ɓe gaddani en fayade yette e coupe d'Afrique moɓe gagni to banggal CHAN ma en gar hen ko joni wonta so Allahu lamdo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditen roɓɓindu jayndeli meɗen hande gudditirten ko jaynde quotidien le quotidien garen noon tan meeting mawɗo dañde toon to diwan mo Pikine ɗum ɗon noon ɓe mbi Amadou Ba kay holliri darde muɗum tigui e nder APR ɓe mbi kanko Amadou Ba o wiyete ko Macky Sall woni yette ko ganduɗa kañum woni candidat moɓe faade hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi goɗɗo ɓe miijaki ɗum ɓe mbi yete ha joni tan to diwan mo Touba ko hande tigi université mahaɗo to no uddite so Allah lamɗo jaaɓi garene goɗɗum koye li quotidien wiyete ɗo joni kay ɓe gandi holto majorité wo hetti mana yaaɗuɓe e président Macky Sall ɓe gandi kay doole ɗe tigi ko ɗon heediyete ɗum ɗon noon ɓe garte oɗo subaka e oɗon meeting mo ganduɗa yette Amadou Ba waɗi ɗum organisé toon to diwan mo Pikine ha joni ɓe garte gardiɗo leydi ndi yeehi ƴeewoyde Moustapha Cissé Lo sabu ina anda oɗo kay ɓandu muɗum welani garene jayde l'observateur e oɗo subaka on ji ari tan koye Doudouka e interview namde ɓe ganduɗa ɓe dañi ɗum kamɓe ɗiɗo ɓe mbi noon Doudouka ɓe jewtide muɗum ko heewe nder leydi ndi ha tengti banggue walla gueɗe Ousmane Sonko kanko Doudouka noon o wi ko neɗɗo saɗa noɗɗa ko ganduɗa koye lawol peewol walla lawol moƴƴol saɗa winda histoire ma a fotani wadde ɗum to ganduɗa kañum woni to salle de massage walla ko way noon ɗum noon ene anda jeyɗo ɗum ko halluji ganduɗa moni fani ɗum e Ousmane Sonko ɓe garte Benno Bokk Yakar ɓe mbi yette kay ɗo joni darima waɗi mobilisation mawɗo ɗum koye weekend oɗo walla mbiyen ko hanki tigui wonno toon to diwan walla mbiyen bayal mo CFA ha joni garene jayde tribune noon arti tan e banggue goɗɗo kono ha joni koye lawol politique hedditi o wi Khalifa Sall Ousmane Sonko e Karim Meïssa Wade ko ɓe ganda kay nane liste rouge oɗo saaha mana noon ko ɓe ganda nani ƴewani peeje peccorɗe beele mbasa jeeyede élection ji garoji ɗiɗo woni hitande 2024 ɓe mbi o mo ganda kay kanko woni Karim Wade oɗo saaha kay ɓe o yiiɗi ko laɓɓinede hawa laaɓa ceer beele mo wawa artude kono noon maire mo Dakar ko nani deƴƴi ha joni haala
mudum nanaka ɓe mbi Bougane Gueye Dany wiyete kay ko ganda ko kañum faye gardiɗo leydi ndi ne foti ƴewtade darde muɗum e nder leydi ndi ɗum woni konngodi makko e nder Jayde Tribune garene Jayde Direct News noon e oɗo subaka kañum arti tan koye Amadou Ba ɓe mbi kay Amadou Ba holliri yete darde muɗum kono kadi holliri yaadiri e gardiɗo leydi ndi tigi ko loyauté kono kadi ko ganduɗa ko kañum woni ɓernde lamde ko ɗum o yaade gardiɗo leydi ndi kono kadi o waddi hen fermeté walla wiide tan kanko kay so wi eyi ko eyi so wi ala ko ala ko ɗum saabi ni kanko premier ministre Amadou Ba suutude konngudi wiide yette kamɓe ɓe jaadi koye gardiɗo leydi ndi président Macky Sall so wi ranwi ɓe mbiya tal so wi wojji ɓe mbiya coy so wi ɓawli ɓe mbiya kurum ɗum noon woni konngudi makko e nder jayde nde ɗo ha joni ala gonɗo candidat mabɓe hitande 2024 mo wona président de la république Macky Sall te noon ɓe ngala plan A walla plan B plan ji mabɓe foof kamɓe ko président Macky Sall ɗum woni tigui konngudi ganduɗa o suuti ɗum e oɗo weekend kono noon o haɗani ɗon saabu o wi ko onon ɓe ganda onon goni APR onon goni sukaɓe APR kala mo ganda huccite moɗon so fimon hello so fimon hello yon joftoro jungo wongo ngo walla joftoro ɗon banggue goɗɗo hoto goppi hay goto ina yaɓɓa e dow moɗon ɗum koye Jayde Direct News woni garene Jayde Las ha joni on ji holliri tan ko ha joni ɓe mbi kay Amadou Ba darni walla mbiyen holliti doole muɗum holliti darde muɗum e koyɗe muɗum ɗum koye weekend oɗo e tan meeting mawɗo maɓe mbaɗi yimɓe hewɓe noon gari hen ɗum noon ha joni tan ɓe mbiyete kanko Amadou Ba holliti darde makko e caggal président de la république garen ha joni e ba Jayde critique noon no wi tan ko o ɗo joni kanko mo ganduɗa ko kanko woni ɓi président de la république Abdoulaye Wade kanko noon Karim Meïssa Wade ɗo joni amani yilo lawol no artiri e nder leydi ndi ɗiɗon laabi noon mata won sikkuɓe tan dil hakkude makko e gardiɗo leydi ndi ene wawi sakkade less walla ko way noon ɓe mbi Amadou Ba holliri hoore muɗum wade tan walla darade darde chef de guerre tigui ɗum noon holliri ɗum e weekend oɗo ɓennuɗo ha joni tan ɓe garti e to banggal cancer ɓe mbi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal cancer ina wara ko tolne temedde jeeɗiɗi ujunere e ko ganduɗa ete ko kañum ujunnaje jeeɗiɗi tigui woni 7000 woni ujunnaje jeeɗiɗi ɗi ganduɗa e yimɓe ko fawe temedde jeetati e tati yimɓe ɓe ganduɗa ete hitande foof oɗo cancer ina wara ɗum yimɓe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene Jayde les échos noon wiyete mobilisation badɗo doole dañi toon to diwan mo Pikine ɓe mbi ha joni Macky Sall kay holliti yette weltare muɗum e ɓeɗo sukaɓe ɓe ganda kamɓe gañi oɗo CHAN e kadi gañiɓe beach soccer oɗon ɗum ɗon noon nane nder Jayde les échos garane Jayde Libération oɗo subaka on ji hande noon ari tan ko ganda scandale tigui Baba Moussa Nia wiyata sona scandale ko révélation hande noon ɓe gaari ko ganda ko kañum woni oɗo yette scandale mawɗo walla mbiyen tigui musiba dañɗo toon to diwan mo Yara kañum noon ko oɗo ɓiɗɗo gorko tan mo ganda ko joom ko jeyɗo oɗo yette restaurant mo ganda kañum wiyete restaurant Al Marinas toon to diwan mo Yara ha joni tan ko kanko wari oɗo ɓiɗɗo gorko o noon ɓe mbi ko Mauritanie naajo ko capato tigui ne wiye Akhdar noon tigui ɓe mbaɗi Akhdar kanko noon komo ganduɗa yete fiimo ko kanko Gourdin e hoore hawo wasi fittandu makko walla mbiyen ko kanko Akhdar wari oɗo ɓiɗɗo gorko ɓe mbi noon kanko baraɗo o ko ɓiɗɗo Mauritanie ɗo ɗo ganda kañum woni Yara ɗum kewi koye restaurant wonno o ƴetti noon ko unugal o tan fiimo e hoore ko ɗon tan waji wo hawre ladial woni ko ganda ete hulɓinima ɓe mbi douane mo Rufisque heeɓi noon ko ganda kañum woni produit ji aphrodisiaque galle mo ganda ko suuɗinoɓe toon ina mbaɗa ɗum ina waɗa oɗon liggey e dans la clandestinité mana liggey mo ganduɗa koye suuɗoru ɓe mbaɗi ɗum noon woni ko rewani lawol ɗiɗon produit ji aphrodisiaque noon woni ko
ganda mataw ine ɓeyda to banggal goragu e ko way noon kamɓe noon ɓe pawama juuɗe oɗo saaha garen ha joni to diwan mo Ziguinchor ne ɓe mbi ha joni e nder jayde Libération faux policier ji ɗiɗi nanga tawi noon eɓe garno tigui e restaurant goto gam tan wadde contrôle ko ɗon ɓe pawa juuɗe garen e jayde Le Soleil ari noon to banggal yette coftal ɓalli ɗon tigui woni lawol uddude coftal ɓalli noon ɓe kolliti Sénégal gagnima oɗon final kamɓe sukaɓe to banggal CHAN to yete ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay totti ɓeɗon sukaɓe goto fo million ngaji 10 kono kadi ma heɓ terrain mo 500 mètres carré ɗo e nder diwan mo Dakar ɗum tigui wonata kamɓe ɓeɗon sukaɓe ko ɗum tigui ɓe jogori weltinerede ka caggal nde ɓe beltini e ɓerde sénégalais ja ende stade wiyete hitande tan dañi ɓe Sénégal kadi weltinira coupe d'Afrique to bangal sukaɓe to bangal CHAN oɗo ɓe mbi ko weltare tigui Sénégal dañi hen ko ganduɗa woni yete jeegom lewru e ɗiɗi lewru foof woni ko ganduɗa Sénégal hitande ɓennunde ende nadden nde sukaɓe gaddani en welema to bangal football ha tengti ɓe ganduɗa kamɓe goni barode beach soccer ɓeyete garene jayde suñu lambu noon ko hen udde tan robbindu jayde li meɗen on ji tigui natal oɗo mo ganduɗa kanko woni Modulo e Boy Niang ɓe mbi noon ɓeɗo ɗiɗo kay poti wadde face à face ko dimanche oɗo garaw so Allahu lamdo jaaɓi ɓe poti wadde face à face mabɓe gadano goɗɗo mo ganduɗa kañum nene foti wadde face à face e wa CNG kanko woni yette Ama Baldé saabu ɓe mbi ko rokkano to banggal repos makko yoni tigui walla timmi kono noon guilandi en ɓe nantani makko haydara hande noon amo faɗa toon to CNG to yette hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe e Pindi TV joni uddi tan hello wonko non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Aissata Ndiaye noon ɓorni ɗum ko mawɗo création oɗon gandi mawɗo création noon kala ko Aissata Ndiaye ɓorni ko yooɗi ko kañum tigi ɓornata ɗum subaka foof ɗum noon ko wiide on tan ɗiɗo ɗi ganduɗa ina feehi ne weele ɓandu ko son jiiɗi ɗum walla on jiiɗani ɗum sohnaɓe walla onon e koye moɗon worɓe ɓe saabu mawɗo création ne woni banggal comci worɓe ne woni banggal comci rewɓe tenue africaine machallah ɗum ɗon noon koye 77 550 37 59 77 550 37 59 hen ndewa toon yette jaadone mawɗo création e tenue ji ganduɗa ina fewdo ɗum gam onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon ko arde tan e banggue goɗɗo kañum tigui woni ko ganduɗa yete en kaali ɗum joni nde gudde tan gareten koye ko haala e banggue produit ji aphrodisiaque ko ganduɗa ina wiye ina ɓeyda gorago walla ko ganduɗa rewɓe ina kutoru ɗum e nder mumen walla e ɓalli mumen adda caɗele kewɗe saabu en kaali joni e journal o ko tolne ujunnaji jeeɗiɗi yimɓe e temedde jeetati e capanɗe jeetati e tati yimɓe wasoɓe pittali mumen to banggue cancer rewɓe ɓe ne keewi wayde cancer du col de l'utérus ko wiyede tan yondento ɗiɗon baggeji saaha foof wiyede ƴettu ɗum ɗo coɗoroɗa ɗum ƴettu ɗum ɗo lawƴoroɗa ɗum ma wanni ma fatne jaafoɗon ma wanni ma leppin debbo ma wat ɗum ni ɗum ɗon foof wona caɗele nde ganduɗa ine wawi addande ɗum rafiji e nder ɓandu muɗum surtout to banggal cancer saabu neɗɗo koko ganduɗa ete banggueji muɗum intime koko waɗi fragile surtout noon e debbo saabu debbo ko addani ɗum rafi ina yaawi saabu hande ƴeewat debbo so tawi waɗi utilisé ko ganduɗa ko kañum woni yette slip mo laaɓani jaafoɗon so ardi so ɓornimo ɗum ne wawi addande ɗum caɗele slip ɓoyay e muɗum ne wawi addande ɗum caɗele ko ganduɗa ko kañum woni yette hande serviette hygiénique waɗa ɗum utiliser ɓooya muɗum addana ɗum caɗele wadde noon ɗon poɗɗa andude debbo koko waɗi fragile to muɗum haydara heƴani toon yette sona laaɓal wadde noon yo yimɓeɓe ndento ɗiɗon produit ji saaha foof wiyede ƴettu ɗum coɗoroɗa ƴettu ɗum lawƴoroɗa addanma caɗele ɗe ganduɗa a anda ɗo paɗuɗa e muɗum rafi mo ganduɗa safrude ɗum ko million ji wonata tawa jogaki ɗum ɗon nene muusi to banggal worɓe to yete hakne
wiide njare ɗum ɗo ko ni waɗata njare ɗum ɗo ko ni waɗata addanma probléme uji rein sabu ko ɓuri hen hewde watta détruire ko rein uji walla totteɗa anda yar tawa ka jom ko ganduɗa kañum woni tension jippotoɗo tawa ko yaawi jippinde tension ma ina yaawi ƴetta jara ɗum jippina tension ma addanma caɗele ganda andata ɗo kalta ɗum yo yimɓeɓe ndento ɗum noon ko kewi toon to diwan mo Rufisque hande ne yaaje nder Sénégal woni banggal rewɓe woni banggal worɓe suudiɓe ene liggo ɗiɗon produit ji wiide ko produit aphrodisiaque yar mbayani wadde lawƴitoro ɗum mbayani ƴeftu ɗum mbaɗani mbayani yo yimɓeɓe ndento ɗiɗon banggueji te ganda yete hande so neɗɗo rafama yo yaato docteur ƴewana ɗum ɓandu muɗum ma ƴeew ko waɗi adéquate ɓandu muɗum saabu ma ƴeew tension ma ƴeew to ɓandu ma tolni haade windandema leɗɗe ma ƴeew to banggal ganda kañum woni estomac saabu hewɓe ene jogui probléme aji gastrique te ɗiɗon probléme aji hande jara ko ganda yaadani hen kadi addanma caɗele yo yimɓeɓe ndento no fewi no fewi no fewi ɗeɗon leɗɗe so neɗɗo rafama yo ya hôpital woyto rafi muɗum so tawi ko rafi cafreteɗo Allah waɗa hen jaam wona ko ganda koko sellata so tawi ko rafi mo sellatani neɗɗo wonda hen saabu neɗɗo en tant que nani wonde fittandu muɗum ala foof ko ganda yete hande ina hawani ɗum wadde noon hetten ko ɓe biyen ko ɓe yen ɓur rentade ɗeɗon gueɗe yen toppoto cellal ɓalli amen ndentoɗen ko ganduɗa ɓurata ko warde amen walla ɓurata ko addande en caɗele saabu noon safrade weeɓani so neɗɗo rafama safrade weeɓani yo Allah waɗanen cellal hetten ko ɓe biyen ko ɓe Allah waɗanen cellal waɗanen sutura ko ɗo tigui guddeten Roɓindu Diaydeli meɗen tottude wonnadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye heɗonen to banggal caméra to ko Mansour Sow Elias Thiat e to banggal montage ko Ali Fall yo Allah waɗanen jaam e kisal. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.